Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi mone mon fof salminama e inde manama e jettode sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude adi amen e moɗon e kala subaka ko roɓiɗo jayndeji ɗo e Piindi TV joni koye jayndeji men paɗen. hande ko alkamisa nogase golleru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati jayndeji leydi men ngari koye fandu almudo puɗɗortoɗen ko jayinde vox populi nden jayinde ari koye tana même ɗo ɓesgu Diagne Diouf toon to leegal ni wiye Derklé Joppol ɗo e wuuro lamorgo Dakar on ɗon tana noon woni pettugol gaz moɓe defiranno ngol pettugol noon hollitama wonde ɓen ɗon barmunoɓe hewɓe hono kawri hen Allah dial ɗum saabi limore nde hande woni yimɓe jeegomo heddiɓe hen kamɓe jeegome kala inde mabɓe jayde nde limta koye on tuma noon koliti wonde maw leydi Macky Sall toon to taweteɗo toon to dowlaji dentuɗi ne wayno neldiɓe duwaw kamɓe ɓen ruttiɓe hen kono kadi muññiti ɓesguli ɓe ganduɗa ko loriɓe ko yewi tiyengol pettugol gaz toon to Joppol Derklé ko wona ɗum nder jayde nde tawe hen ko fate banggue mawlude hikka e nde hitande ujunere temedde nayyi e capannayyi e joyyi woni 2023 ɓe kolliti wonde ɓe gari koye natal El Hadj Ceerno Seydou Nourou Tall jibinaɗo hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e nayyi ha yetti hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati hitande nde hawre ladial 1980 jeyanenkoɓe gari koye darde makko to banggue jangde qurana kono kadi e laynugol makko dine l'islam ha tengde tijaniya kono kadi e to banggue darde makko nde o darinno gam jeytari leydi men Sénégal to banggue immade ɗum e juuɗe tubakoɓe jayde source a e oɗo subaka hande kañum ne ari koye on ɗon ganduɗa woni sababude pettugol on ɗon gaz toon to Joppol Derklé ha yoɓi pittali jeegomo ɓe kolliti wonde o saaha loskoɓe ɓe joopi on ɗon piste ko banggue téléphone portable saabu hollitama ko sababude téléphone portable foti sabade pettugol on ɗon gaz mo ganduɗa fetti ha yoɓi pittali jeegomo kono kadi ɓe garti on ɗon tana sahande ɗum waɗi nde ne wayno nde fetti nde ko yummiraɗo adi jabde on tuma noon ɓe yi ko tokoso kañum tigui arno yidde fabademo ko ɗon kañum ne jaɓori e on tuma kamɓe ɗiɗo kala ɓe kawre ladial heddiɓe kadi kemno ko barmude nawa toon to hôpital ko toon jokkitoyi saabi limore nde yettima yimɓe jeegomo hawruɓe ladial e wiide nden noon jayde source a jayde le quotidien ari koye fannu goɗɗo ɓe gaari koye jillu mo ganduɗa kam woni hoore jagorɗo Amadou Ba toon to yoga e galleji diine ɗo e nder leydi ndi ɗum ko gam tindade e mawlude hikka nde saabi jayne en koɓe bindi e gardidi bindol woni ko gammu de campagne manam mawlude e on ɗon campagne présidentielle ɓe kolliti kanko premier ministre o fuɗɗima golle makko e jilluji chantier toon to site uji religieux woni galleji diine ko guɗini jaaji hello tete nen nden jayde witende quotidien le quotidien jayde li quotidien e o subaka ari koye oɗo relation woni jottodiral e kutodiral hakkude leydi men Sénégal e leyɗele caggal leydi ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall fitini Amadou Ba lawol woni on lomto makko noon jayne ko ɓe mbi ɗum ko caggal noon nde o eri ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe Sénégal gollidat to banggue caggal leydi nde jaɓɓoto lomto makko no hannirta ni jaɓɓoro ɗum kadi sehilagal jaɓɓoro ɗum aussi jokkodiral kame kutodiral ɗin ko guuri ɓe ƴoogi ɗum koye maw leydi ndi ɗo haalno toon to siége mbo Nations Unies toon to dowlaji dentuɗi jayde le témoin quotidien e o subaka kañum ne ari koko yiwiti e fannu goɗɗo ɓe mbi ko préfet ji policier ji e gendarme ɓe e o saaha goni koye gollanade candidat Benno Bokk Yakar ko noon jayde dowre o saaha ɓe mbi ko Amadou Ba kañum kam ne wayno waɗi déroulé manam tan nana fuɗɗo walla nana yaha no yiɗiri opposition nana waɗe bloqué ɓe garti wiide wonde ɗon ɗo ɓorni ka noon laafa makko ko ɗon tigui o yetti e nokkuji kewɗi ganduɗa kañumen goni nokkuji laamuɗi walla nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko nokkuji seremɓe kanko on ɗon candidat mo coalition Benno Bokk Yakar o ti woni premier ministre leydi meɗen ɓe kolliti wonde komo waɗa on ɗon pré campagne makko no yiɗiri e hakkille deeƴe ɓerde deeƴe ala fitnaji ala blocage e on ɗon tuma hawri koye leader uji opposition leydi ndi ina goni e nder leydi Sénégal ina kaaɗe wadde caravane uji mumen simple hen sahaji mbatte ko dispersé manam koko carodirte hen sahaji ni juppate ko pettoje lacrymogène woni on gaz lacrymogène jayde la turbine e o subaka ari on ɗon présidentiel 2024 ɓe mbi tan de ko yonti nde opposition rendinta doole muɗum gam ɗin sumgoji tijjari ɓe mbabo e caggal 2 ha 3 candidat wasa ɓurɗi ɗon so tawi ɓe jiiɗa wasde koɓe poti ko hebde ko yuti ha joni e to banggue ɗin sumgoji tijjari goɗɗum ina tawa nder nden
jayde la turbine ɓe mbi ko caggal ko laamu ngu waɗi milliard uji jonɗi ɗo e wuuro lamborgo ngo Dakar haɗani ɓesgoli ɗi kala nde wadere meme leydi tan jomumen gonata koye juude ha keeɓa koppi kono kadi won hen ɗanta ko ha Allah weeta sababu o ko ndiyam e galleji mumen woni hen ni koye nder cuuɗi juwata ɗam ɗon ndiyam jayde Sud Quotidien e o subaka ari koye guddirgol ko fate banggue assemblée nationale e ko fayi arde ɓe mbi ɗum jogori wadde koye fitina woni tension ɓe mbi noon ko yeewi e wallu kam e benno foof o saaha ina goni e en danger noon jaydenkoɓe ɓe mbiri ɗin ko guɗiɗen jaaji hello teten nden jayde Sud Quotidien jayde les échos e o subaka ari e onon coalition yeewi askan wi ɓe mbi ko Moussa Tine e Khalifa Sall kañumen tan guitta ha laaɓi ceer e on ɗon coalition kamɓe ganduɗa ɓe ko leader uji tahaw Sénégal on ɗon landa mbo Khalifa Sall ɓe mbi tan de ko woɗɓe woni les conférences des leaders kañumen mbaɗi créé groupe WhatsApp goɗɗo guittiɓe toon walla ni mbiyen mbasinanudeɓe ko yiwite jewte mumen saabi noon hande Khalifa Sall e Moussa Tine kala mbay kono waɗaɓe écarté ni ko noon jaydiyankoɓe ɓe mbiri goɗɗum ko tawetene titre goɗɗo koto banggue coftal balli ɓe jilli ko toon to département des sports ɓe mbi ko ala titulaire ɓe ko ala ko yiwti ko ha joni e golle e pattam lamiji kone tolno hande lebbi joyyi ɓe mbi tan de ko on ɗon ministére mo ganduɗa o hande memi on ɗon fond ne wayno ko kesuji vide woni ko tawete toon kono kadi e ñamade nde ganduɗa nde ala foof dalilu kono kadi on ɗon dage fantôme titre de voyage e ko yiwti e fannuji kewɗi woni ko tawete toon manam hay golle mawɗe ala toon ko yiwti e on ɗon département des sports leydi men Sénégal jayde besbi le jour ari koye konngudi ɗiɓe mbaddi o ganduɗa kam woni Mbaye Diop goto ɗanniyankoɓe leydi Sénégal gonnoɗo toon to Nicaragua waɗa répatrié manam artira ɗo e nder leydi ndi ɓe mbi tan de ko ɗum rêve brisé manam ko koyɗol ngol ganduɗa ngol hande ngol o findina e pleine koyɗol ko noon jaydenkoɓe jiiɗi wiide kanko on ɗon gorkajo mo haala nder nden jayde o wi ko waɗi balɗe 16 hakkude Nicaragua e toon to dowlaji dentuɗi caggal muɗum noon lebbi tati omo woni e nder camp de rotation ko wona ɗum o arti wiide wonde ko lombima hakkude e bisuji e laaɗe kono kadi e ladde o holliti wonde tan ko ɗum caɗele mawɗe ɗe wuuri toon to Nicaragua hakkude muɗum e dowlaji dentuɗi kono ɗum o arti kadi wiide caggal nde o itta toon o ari ɗo e ɓesgu makko toon to Mbacké holno jinnaɓe makko jaɓɓorima e hoddiɓe hay ko nandi hen gorkaji ne yañi hen e hello jeegom e nden jayde besbi le jour jayde Stade Quotidien ko ɗon guldirten ɗo ɓen men jayndeji hono kala subaka no jiiruɗon ni ko natal Iliman Ndiaye e on ɗon C3 Ligue européenne des champions walla mbiyen Ligue Europa tan tout court ɓe koliti wonde ko Olympique de Marseille ma yilloye hande toon to Amsterdam e club muɗum Ajax ɓe mbi tan ko Iliman Ndiaye ene foti darade gam ñiifa on ɗon crise ɗum ko caggal nde Olympique de Marseille serti on ɗon entraîneur muɗum goɗɗum ko tawete hen ha hande ko on ɗon C3 grand favori on ɗon tournoi internet on ɗon tournoi ɓe mbi tan de ko Liverpool ma fuɗɗo on ɗon campagne muɗum hande toon to Autriche kono ɗum ko Ligue des champions tawete hen Bayern e Manchester United ko match match mo ganduɗa ko kewɗe bituji janenkoɓe ɓe mbiɗi ko 7 buts woni ko marka hen tawi pour ngu hotane ko Bayern Munich 4-3 ko wona ɗum kadi ɓe garti e darde Arsenal kono kadi e Bellingham Jude Bellingham paabi de Real de Madrid e ko yiwti e on ɗon victoire toon to Santiago Bernabéu ko ɗo uddi roɓino men jayndeji e oɗo subaka hande joni joni o paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers fait divers men e oɗo subaka hande walla ñalawma alkamisa garaten koyngol pettugol gaz bangol toon to leegal biyetegal joppol derkele tawate ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ngol pettugol gaz jandi ɗi garti hen limore nde yettima yimɓe jeegomo ɗo adan ɗo ko yimɓe ɗiɗo kawruno hen e ladial heddiɓe ko kumbarmuno kamɓe kala noon ɓe nawano toon to hôpital ɓe nayo kala ko toon kawre ladial e o saaha ko yimɓe jeegomo keddi e ngol pettugol gaz e oɗo tuma noon ne wayno losko ngo woni enquêteur ɗi nana nayori to banggue piste téléphone portable manam sababu ne pettugol on ɗon gaz ne wayno ko ɗum téléphone portable ko noon ɓen loskoɓe mbi hollirde wonde téléphone portable nafoore muɗum kañum e gaz nafoore muɗum kala e hewde sa ƴeewi so tawi felliti bonnude kadi bonande ɓurata bonde so tawi a ƴeewi hokkude yeru e oɗo tana hollirde wonde tan ko ɗum erago mbatten e oɗo ñalawma hande etade kadi artirde hakkillaji yimɓeɓe e ngol ɗon dentingol ngol dentintene kala e saaha yo yimɓeɓe ndentoto surtout onon defiroɓe gaz wonɓe guure mawɗe hay tokose cuuɗi paɗɗi cuisine aji hay ko nandi hen
ɓuure rentade téléphone e gaz wona hunde yaadore teeɗen gandi so en tooñi dendira men ɓe ganduɗa ko sosoɓe jajaɓe kala e sa so tawi paye defde paynel mumen nana defa nam kono kadi nana jogui téléphone ngaji ɗi ina mbadda communiqué woɓɓeɓe hen saha jomumen ɓitta téléphone ngaji ɗi koye daaɗi et puis ene kaala ene jimni téléphone o e gaz o walla ene jimni téléphone o e bare mo hen sahaji aussi jomum ne jooɗi sara gaz ene defa ina manipulé on ɗon portable walla ne nodda walla ne charge hay ko nande hen te ɗum fof eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde yaadani tawno gaz eɗen gandi so tawi explosi kala ko woni sara muɗum koko huɓɓata ɗum ne kadi ko hen gueɗel téléphone ne kadi aussi eɗen gandi ene jogui doole e sembe wawde fettinde gaz e ko nandi hen sa ƴeewi station ngaji télé station ngaji service ɗi ganduɗa ne jeeɗi kala e saaha ene wiye ene winda hen téléphone ne waɗa hen interdit holko saabi jiiya téléphone o wonande ɓe jiita bindi téléphone interdit jiiya ene waɗa téléphone ne baara hen croix rouge hollirde wonde ɗo woni ɗo hen ko liquide mo ganduɗa o ko liquide mo suusa lewlewndu walla liquide mo ganduɗa o mo suusa wone gueɗe hollirma wonden ɗo téléphone yaadani ɗo donc noon ko hoɗum kadi aussi woni e galle ɗi saabu station service e gaz butane mo ganduɗa o ko gaz woni e muɗum sa ƴeewi foof ko gotum ɗum noon eɗen mbaɗa attiré attention yimɓeɓe yoɓe tindo ɓe ndento wadde utiliser téléphone ngaji ɗi e saaha nde ɓe goni e defde ha tengti tawi ɓe defodirta ɓe tawi ɓe defata ko gaz uji ɗi hay sonni gaga nden ɗon bonande soynade hen kono kadi ene wawi addandema caɗele goɗɗe an defo o saabu hewande neɗɗo wawi waddude guiɗɗi lawol gotol aɗa defa aɗa haala téléphone walla aɗa defa aɗa waɗa vocal walla aɗa defa aɗa waɗa appel vidéo walla aɗa defa aɗa winda walla aɗa waɗa ko yewti e gueɗe goɗɗe tawi koto banggue téléphone maɗa tawi ɗum ɗon ene wawi addandema caɗele goɗɗe mbaɗa hen lamɗam jejji walla hakkille wasa wonde hen mbatta hen haaɗa en walla mbaɗa hen nebam walla mbatta hen jiiya chaque fois vidéo ji démonstration ene mbaɗe neɗɗo hakkille mum ne wone téléphone ina defa et puis waɗa ko fotani wadde hen sa jomumen ƴetta goɗɗum mbaɗa e barme he walla ƴetta gueɗe goɗɗe mbaɗa tawi fotani wonde yaɗani ndefu ngu wadde au delà e on ɗon danger hakkude téléphone e ko yuti e gaz yo yimɓe mbattu hakkillaji téléphone aussi ene jogui saaha muɗum o foof aɗa utilisé ene jogui aussi saaha muɗum o foti joƴƴinede so tawi aɗa defa ko gaz defirta walla ko goɗɗum defirta yo téléphone ma joñoto so tawi soni gummuɗa ga to banggue defnirde ma jaaha tawya téléphone o kala toon ha haajuma gasa walla mbaɗa toon vocal ha haajuma gasa walla mbaɗa toon appel vidéo ha haajuma gasa yo jarane ñifde gaz o ɓaade woni aɗa ɓooya appel o e on ɗon tuma mbaɗa ko poɗɗa wadde ko garta walla jaranma wiide on mo kaldata yo daro gonɗa koye defde ha gayna defde on tuma garta e makko to banggue appel so tawi wona appel o ɓuuri jojjude e ndefu ngu ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗi konngudi mbaynortoɗen e oɗo subaka alkamisa hannde aadi meɗen e moɗon so allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma yo Allah hokki en ñalde dow jaam to banggue caméra e montage ko Ali Fall yo en gone jaam.